kala régime garɗo tawi ɗo kam jaari ceerno ma jagri nannama e calendrier national kadi kala jiyaru ndu yonti sen hawre huddude Allah ɓe tini amin ɗo min ngala ɗo min natti wonde ɗo sa lomtima tan a lomtete min lomtimi ko suule suule lomti ko sori minen fottoto hamin guuri ɗo totar min nemi lomtete ko aduna way noon te sen hawre huddude Allah hankkadi kala ko wawi wonde ɗo e bawɗo wonde ɗo e régime bawɗo wonde ɗo ziyara ceerno ma jagre kam e ballal Allah e ballal moon eno nangui ɗon hen ha tiiɗi naati calendrier national hankkadi tawde gouverneur waɗi ɗum validé te kala chef de service gonɗo e nder région o kamɓe foof maɓe gar jaada e men gonna e men mboɗo sikki on jeehe suuba he ɓeɓe dañani yaade par ce que garmi ko jamme hanke tawmi tampi kadi tawde ko commission tan wiya e représentant maire suule nan toon onon foof on jeehi on kalde gouverneur gouverneur min kalde takusan he maɓe ƴeew kala ko woni chef de service inchallah poɗɗo tawtorede ma ar tawtore nangga e ziyara he tawde laamu ngu ko hen jeeɗen enen kadi enen jiiɗi ko daña ko amma ziyara kala ko waɗetno télévision direct mi yooɓi guila mi arani ɗum ma ar ma direct kala ɗo siwolnaji woni gabon congo farese amérique cameroun côte d'ivoire to gonɗa foof ma yi ziyara ceerno ma jagre siwol direct télévision sen hawre huddude Allah dgstv e goɗɗumi goɗɗum kala ko waɗetno kamɓe laamu ngu kadi gouverneur ma ar ñalda ɗo e men tawde ɓe kalnama programme o e goɗɗum ko hesɗi ko ganduɗa ma en joyi ko watta e ziyara he ko alano hen ko meeɗani waɗede ziyara he taw namdi ko so mawɗo jiida e restauration ɗo ko watte ɗo bisuji ɗi kala ko luweteno banggue bisuji totti sukaɓe kalis ɗo jaa réunion hanke yo tottoyɓe sa fait bisuji ɗiɗi ko niveau de Dakar bis ceesnaɓe e bis rewɓeɓe ɗum foof luwama gassimi waɗi e disposition ma télévision waɗama banggue ko fonno waɗede ga goɗɗum foof sohlani mboɗo sacte mawen joyi c'est un budget de 12 millions pawɗo ɗum waɗama dégagé maɓe gar par ce que eɗen jiiɗi ziyare o ko daña gaari comme no ziyare uji goɗɗi mawɗi ɗi dañdata gaari ni woni hen ko teddugal amen par ce que ne anda yettere Allah wonno min potiri won ko min mbawi so ziyare o waɗama simplicité tan ni tan morlal jiri ko minen ko amen ustata teddugal mum ɗum noon ha ñande samedi nde tan walla ko adi ɗum ma wuuro ngo andu wonko change hen ko heewi ha ziyare o ɓawa jogade gaari goɗɗo sena wuri huddura Allah noko weltinirde on par ce que onon gooni commission o ɗon jimboɗo ara ko wadde on encouragé wama haaliss o ko rawno tottude suule tan adda noon mbaɗon duwa continue liggueo mum kono tawde tawi kam ɗo toujours ko noon mbaɗannoɓe mi ara d' abord mi waɗon encouragé gandon oɗon gandi kam wona min mbaɗan ɗo goto men tampuɗo waɗi hunde foof waɗani ko Allah nam saabu ceernajo o e saabu kadi ko siwolnajo gandi ko ɗum tagui en wadde ɗum noon min nani kadi tagatami wadde min nene hen ko hen jeeyami no jeero ɗon hen ni wona haaliss o tan waɗi important ko mi yiya on mi ara mi tawano jonna moon gandon amin mbaɗon encouragé to keɗɗon ɗo hamin gandani on te hamin beltani on ɗum tan woni sababu déplacement o eddigo noon mi salmi noon mbaɗo waɗon encouragé sen gayni kalan mbaɗanno ɗen ƴewande gouverneur jawti eno ko waɗetano foof tan mbaɗon eyi budget kam oto kuule kala ko foti waɗede mbaɗe so manqui yomin tin min ɓeyde ha ziyare o wawa rewde lawol sona wore huddura Allah.